Assalamu alaikum. Haray mi hiwri ken fop la landi staydo e jam wonbe sibude fodde ya image yallo kala kontiro e nder aduna on haray mede hiwro on sakitane yewtere nde mi yewtay fi Mariam Touré en fop meden den hiide e forji din malgré kandunguni meden suti wakilare nde yawgol e hôpital ji walla yimbe nawnube ben hande lagine no hatongine ballal lagine hande no hatongine ballal donc bandirawo mede on si tawi mo wakili watta on sabotu watta on critiqueu acce o golla golle makko den c'est vrai goddo ta agnan goddo ko yidanɗa kon hoorema Mariam Touré min mede tori Allah yo Allah okke duuɓi temedere min fode yaymas mede tori Allah yo Allah okke duuɓi e cella yo Allah neɓine e hoore ɓe himɓe ɗo ko tawata a walla e jama o ɗe golle maɗo no landi photo ɗe golle ɗon landi vidéo le landi ɗo kala ko wawata hollude jama o attiraɓe fi yoɓe jonnu mbuuɗi fi no walitoroɗa miskinaɓe ɓen haray no daganima ɗimmum ɗum forage yiɗi on ɗa ɗin wadde ka meɗen cuuɗi ɗi on ɗa ɗin darnan ɗimɓe miskinaɓe ɓen ko Allah tun wawatama yuɓude ɗum o ta ndaaru gauche ta ndaaru droite ta ndaaru yeeso ta ndaaru ko ɓuri kon moƴƴande jama o waɗanaɓe ɗum noon e ko tawi kon kadi sa waɗi addantama probléme yo Allah reene meɗen suti ɗum noon e sayiji ko jum wonko yeyde biredi ka marché yawɗa fottuɗa e makkun tun wallitam sodanɗama complet julde goɗɗum si tampi a wallitike mo joddima ndi habbodi ka Allah ko Allah yuɓirtama alijanna makko wona fi goɗɗum o donc yimɓe on ɓe yaltude critique a min mi ala contre mabɓe ko waɗi kamɓe ko noon Allah tagiriɓe woɓɓe aruru aduna fiwata berɗe ɗe manko ko noon ɓe wayri ɓe aru aduna fiwata berɗe ɗe manko na ɗum konnu sabotanta sifa Mariam Touré en ɗoni Mariam Touré hande sino mo wawno wadde laawi e poñji o waɗayno o wallitike jama o itti himɓe buyɗo e sattede o ittiɗo himɓe buy woɓɓe tawi koye ley e ɗumannawi pakka o e wonno wala walliti ɓen mawɓe ta woɓɓe hay ala yiide si Allah yoɓima ɗum ɗo fo fus anintama ha maya ha awluɗa jungo ma ñamo wallahi fus anintama Mariam Touré wata Allah kadi anine fes wata Allah anine few min komi tori Allah koyo Allah okke duuɓi temedere nawri yeeso ton fiino wallitoɗa jama o mais tagaɗo sari aduna feere ala ɓe wolemo jaga ɗum ko gonga a moƴƴini ɓe wolete a bonnu ɓe wolete donc min mi sikkuno jama o ko yaltin mbuuɗi mun ɗin finance kala ko Mariam Touré inni ɗo jama o no haton guine muɗum wallede walla mo ɗon mais na ɗum woɓɓe gon ton ko yalta waɗa live TikTok waɗa live mbeɗe toriman kadi Mariam Touré ta ƴaw e live ji won ɗo o TikTok live ji TikTok sa invité ma inno ala tan ta ƴaw few hayso ko guiɗo ma ta ƴaw few waɗu live ji maɗe ko yewɗa ko wadde information ma ko wawɗa ko jokka like ciifumaya par ce que goɗɗo ko si tawiɗa arde yewdida o ara o waɗama piiji gon ton heɓano o yawrama daru himɓe no jooɗi France o waɗugol piiji bordel jigo quoi mi yiɗi polémique ji fou kono tawi mi ala tan min mi décide min mi ƴettay tan spécial fi yewtugol Mariam Touré yo Allah hokki duuɓi e cellal Mariam Touré yo Allah reene bone ayɓe ɓen yo Allah okkore duuɓi e cellal yo Allah waɗu barke e boboɓe maɗa ɓen mi torike Allah yo Allah dande ko hulɗa kon yo Allah reene ayna yo Allah hatongine yo Allah okke sahaba yo Allah